bandiraɓe tedduɓe miɗe ɗo henne centre uji vote Dodel ɗo ko collège donc ne waɗi bureau ji 4 ɗi nene on ji hay goto ala ɗo 4 bureau donc to waɗi 2 bureau mi rutto toon joni école 1 waɗi ko 2 bureau mbiɗa fayi toon ɗo kam ko collège ɗo neni e nene 13h pawɗo hay goto arani hay goto neni on ji e caggal no gummiɗen collège mo Dodel en mbino toon en tawi toon bureau ji 4 tawɗen kene yeewi ɗo ene ko école fondamental école less wuuro ngo bureau ji ɗiɗi goni ɗo bureau goto o neni on ji neɗɗo goto nannata hay o ko goɗɗo hay goto ala ɗo ko bureau 2 goɗo bureau ngo jeeyaton ɗo ko bureau 2 gone on ji hay goto ala ɗo voilà ko ni way donc Dodel yaltani enene 13h donc guila subaka ko ni way ko yimɓe on seeɗa garata on jarama.